yewtere mon boowal ganni seerata e kala saha rewde e pele ɓen gollaninoɓe Afrique ɓuri tengtude e saha jimadi. Wodi hen ɓe garɗen e gurdamejo men hande kadi mo garɗen lowde rogere mum o wona sara e kaɓtugol tubakoɓe ngam haɓade jimadi. O gorko mo garɗen haalde hande ko gorko mo mbawɗen wiide ko taccirde hakkude qadiriyankagal e tijaniyankagal. O gorko mo kaleten ko taccirde hakkude Cheikh Souleymane Racine Bal e Cheikh Oumarul Fouti. Judde gurdam o heeɓi ɗum kono wona ɗum waɗi omo jangte, waɗi ko omo jangte ko golle tiiɗiɗe o golli e ɗam ɗon gurda. Holi o gorko mo garɗen haalde hande o ko Elimane Boubacar Kane. Elimane Boubacar Kane yi aduna koto dimat. Dimata hanki won hollirɓe wiyetano ko joli majja. En bangi dimat ko wuro kono bangi goɗɗo dimat ko diwan. ɓuri tengtude so wiyama tulde dimat. So tawi ko dimat wuro ngo wonno ko bangi rewo maayo Sénégal. ɓe garti worgo ko e yonto Abdoul Qadir Kane. Won wiɓe ko hedde hutande ujunere e temedde jeeɗiɗi e capanɗe jeetati e jeegom ɓe potata taccude artude bange worgo maayo. ɗum noon firtata ko so tawi ɗum laatima nde ɓe gartata o ga bange maayo ko tawa Elimane Boubacar Kane nani e cagatagal mum. Dimat won miijo wongo hollirgo ko Damas lamorgo leydi Syrie toon toɓe ummi ɓe inniri on ɗon nokku. Ñawnogol noon addi ha Damas wontoye Dimat. Ngon miijo habri ko ndeɓe ndewi masina ɓe naatiri ko leydi Mauritanie. ɓe gari e guri bayɗino Aftout ɓe gari wuro wiyetego Jibenede ɓe jetti dan ko adi ndeɓe jettoto to wiyete Rachid. Ardino gon fergo ko biteɗo Ayel. On woɓɓe kadi mbi koɓe riwanoɓe to Damas to walla kam gonko mabɓe toon nattina fewde ɓe piri ɓe jeehi. Ayel o ko kañum dañi Bilali o dañi biteɗo Yero o dañi biteɗo Daoud. On Daoud ko kañum dañi Hamme Daoud, Lamine Daoud. Hamme Daoud noon woni mo mbiten Hamme Julɗo Kane. Kanko Hamme Julɗo Kane ko aaluuti ɗe nawtate ko ɓuri heewde e Kane hanɓe e kala to ɓe mbawi wonde aduna. Hollitama kadi nde ɓe iwata Damas fergo mabɓe wanno ko 99 galle. Kamɓe fof koɓe hinde wotere. Woɗɓe kolliti kadi nde ɓe ngari Masina ko heewi e mabɓe heddimo ɗon. Nde ɓe naati Mauritanie ɓe ndewi nokkuji ɗi limtunoɗen naane dow ɗi ɓe tuɗɗini e nokku biyeteɗo Gimi on woni hande koto bange rewo Eleka. E fannu goɗɗo o won hollirɓe Dimat ko Helmere Pulaar woni joli majji bonnita ɗon. ine jeeya e rondiɓe gon miijo yo Allah yurmo ɗum Moustapha Boli Kane Saydou Kane. ɓe mbi ko nokku o ko nokku cukkuɗo wonno. Ha ganduɗa kala neɗɗo naati hen walla joli hen e nder nden ɗon ladde o majjat. Wiya yolnde joli majji tubakoɓe ngari bonniti inde nde mbatti ɗum Dimat walla Dimar. Miijo woto noon kadi holliti nde ɓe ummiti rewo ɓe ngari worgo ko pullo jaalala goto biyeteɗo Jam Hawa ko kañum holliɓe on ɗon nokku e wiide gon ɗon miijo ko hedde 1786. Jokken kadi e jaɓande gon miijo so laatima wonde Elimane Boubacar Kane ko tawanane e cagatagal mum. Ngon
fergoɗimo noon ummorade e rewo fewde e worgo ardino ɗum ko Elimane Seydou bamum Elimane Boubacar Kane omo arduno noon e Hamidine Boubacar Diallo Boubacar e Amadou Boubacar ko oɗo Elimane Seydou Boubacar Allah yiɗi ndeɗo ɓesnore jamanu goto e jaale Fouta mo Allah rokkuno jurdi balɗe e gurdam beele ina wawa wonde seede haare kalifandi e haare jimadi kono kadi saabu Allah rokkudemo jurdi balɗe o woni palol hakkude Cheikh Souleymane Baal e Cheikh Oumarul Fouti to banggue bammakko eɗen mbawi widemo Boubacar Seydou Hunto Racine Hamme Julɗo Kane walla mbiyenmo Elimane Boubacar Seydou Kudejo Boubacar Kañeri Yettum ko toon o jiidiri e yalalɓe Thily Boubacar to banggue nene makko noon Elimane Boubacar Kane ko ɓi adummo Demba Sidi Hunto Racine Hamme Julɗo Kane kono sa ruttimo e nder deftere l'hégémonie Peul ndi Fouta Toro Oumar Kane kañum holliri yummakko wiyete ko Kumba Huley kono woni inniroɓe ɗum Geeci Kumba kanko Oumar Kane wi nene makko ko jiggo yettete kono noon iwdi mum ko mbooyo gonɗon miijo Oumar Kane ten Youssouf Gueye wotere e nder jewte mum e nder radio Mauritanie haaliri hono noon Elimane Boubacar Kane yi aduna ko hedde hitande 1921 to Dimat Rew o wuuri duuɓi 150 juutgol balɗe ngol yaadana e turde guenol o wirni ko ñande 26 lewru mars 1851 1951 e nder jangde makko o jangidi e anduɓe hewɓe kila e Haalpulaar en ha e Safalɓe ha e Julfuɓe ene limte hen Cheikh Mouhamed El Aqil Mouhamed El Djikani ko hono noon kadi o woniri janguiɗɗo e ceerno Kokki ina wiye Ndiaga Issa Diop omo jeeya e yonto gadana Fuutankoɓe yiyanoɓe janggoyde to Pire Sagnakour ko wayno Cheikh Souleymane Baal en Elimane Abdoul Qadir Kane kanko Elimane Boubacar Kane noon ko heddi inde makko e dartol ko wonde caliɗo jebbilanade tubakoɓe wona tan salade jebbilanade tubakoɓe kono noon o tampiniɓe e nder haareji limtindi ɗe ɓe mbaddi saabu mo anduno so tawi Dimat heɓama hankkadi Fouta gasi e heɓede o woni ene kabdiɗo tubakoɓe ɓurnoɗo ɗumen tampinde tarik hito ina nangi wonde o yooli hakkillaɗe 7 ndiyam tubakoɓe arnoɓe jimde e siɓade ƴeƴemeje ɓale saabu tampere nde tajiri Dimat nde tampinno tubakoɓe saabu ɗon wonnode lawol mabɓe ngam ɓe mbawa nadde Fouta ɓe jaaha ha Ngalam diwan Bakel o addani France neddude toon biyeteɗo Louis Faidherbe yo wonoye gouverneur du Sénégal o ƴetti golle ko ñande 17 lewru décembre 1854 ɗum ɗon waɗi ko caggal juugol laaɗe ndiyam tubakoɓe ɗon ɗo Dimat ɗo ñande 6 lewru mai 1854 Boubacar Bari windiyanke guinenajo habri ko haare joli majje nde woni sababu ha France andi ndeke halfude Afrique namdi ko darde namdi ko pellital namdi ko gandal ɓe pelliti ɓeydude sembe mabɓe darde makko kanko Elimane Boubacar Kane haɓanade l'islam addini capato biyeteɗo Mouhamed El Mami jeeyaɗo e hinde Ahel Barka wiide diine Allah o ala fof ɗo hormono ha foti no hormirano ni e Dimat e saaha gardigo Elimane Boubacar Kane o haali ɗum koye deftere makko wiyetende Al-Kitab al-Badaidat darde Elimane Boubacar Kane e heɓade kalifandi woni sababu ha afa makko ene wiye Seydou Elimane woni gadiɗo fawede jungo nawa Ndar tani ko kadi ɓi Seydou Elimane ene wiye Elimane Mamadou Seydou Kane jeeya e adiɓe ɓamede Afrique hirnangue nawa Gabon wonno koye hitande 1959 hono no ɓe mbaddatno e kala gannunoɗoɓe tampinnoɗoɓe tani ko goɗɗo ene wiye Elimane Demba
kañum ne nawa e nokku ina wiye ɓoggal hedde diwan Sédhiou. fartange Elimane Boubacara Kane ko wondemo neɗɗo wellitare, wondemo neɗɗo bellitiɗo udditaniɗo aduna, addanimo udditanade leƴƴi koddiɗi rewo e worgo fof. ɗum kadi woni sababu ha o waɗi dimat gendi ndimago. yidde makko wellitare wonno sababu jabdemo golladade e kala caliɗo turde guenol beela tubakoɓe ina mbasa hejde e gendiji men. e saaha gardugol makko dimat Elimane Boubacara Kudejo jaɓɓimo hewɓe arɓe ɗon so moolade, so ferde, so arde tan tawtudemo, walla taw ko dañɓe caɗele e nder nokkuji men, walla woɗɓe ɓe jiitaki koye mumen e gonko rendoji men. Tafsir Jabir ina limte e ɓen arɓe ummade Koɓɓillo o bismi muɗumen ɗon e jaam yamagal makko. ko hono noon almami Birane Wane mo Mbumbu, Yatma Demba mo Walo Barak, ɓeɗo foof Elimane Boubacara Kane bismima ɗumen e nder gendi mum dimat. Elimane Boubacara Kane bismima e gendi mum El Hadji Oumarul Foutiyou Tall laabi limti limtinde. tumude Oumarul Foutiyou yahata Makkatal Mukarrama kadi hollitamo wonde omo jeeya e wayninɓe ɗum. Madina Lital goto e windiyankoɓe jeeyaɗo to leydi Bali e nder wotere nder defte mum holliti e hitande 1994 Elimane Boubacara Kane kañum fof en nayi wudi saabu on saaha mo yaare duuɓi 126 o waɗi lappol e nder Fouta ngam hirjinde yimɓeɓe nde nototo e noddado Cheikh Oumarul Foutiyou. o haɗani ɗon tan nde jihad o ummona ko ɓii ko koddo makko ina wiye Souleymane Elimane Boubacara Kane ina jeeya e adiɓe notade e noddado Oumar. ko on ni ɓe mbiyata fo diine. albarka ma e waago ñooy albarka ma ha jeera Koloba albarka ma ha to madi wonde mo neɗɗo udditare mo ɗurnaki so wona ko l'islam ɗurni addanimo kadi sarde ɓesgu makko e galleji Fouta fof ha e galleji leƴƴi goɗɗi koddiɗi ko wayno Waala, Tradza e ko abbiti hen. woto jejjiten Nimzat ko ɓii ko debbo wiyete noon ngam laynude denirol diine l'islam ngol o rokki ɗum ko Cheikh Mouhamadoul Fadil. on Nimzat hande ni wonti nokku juureteɗo e nder leydi Mauritanie wonande yaruɓe lawol qadiri. on Nimzat jiidi yummo ko e Saydou Boubacara, Karrasu Boubacara kañum e Mamadou Elimane. kanko Elimane Boubacara Kane o mofti kadi ɓi Barak Mbodj gonnoɗo Barak Waalo. o dañde on ko Elimane Demba Kane Tokos, Sawa Kane, Sohna Kane, Guèye Kane e Fadoum Kane. o mofti kadi Mariam Almami Youssouf mo Diaba. o dañdi e on sukaɓe kono noon ko ɓuri ko hen hewde ɓen darata. on Mariam Youssouf leeli hande koto Dimata Waalo ina sawdi Elimane Boubacara Kane. ko kanko kadi woni tanum Cheikh Sidi Lamine Kounta e sohna Mariam Kounta mo Serigne Babacar Sy moftuno. wiyama wonde Cheikh Ahmadou Bamba cosɗo lawol Mouride wasinomo ɓesgu mum hoto woppu muk jokkodiral hakkude mum e Dimat ɓuri tengtude ɓesgu Elimane Boubacara Kane. woto jejjiten Momar Anta Sally ko ɓi Anta Sally Kane, on ko ɓi Sally Kane jaltuɗo e denɗum Elimane Boubacara Kane ina wiye Amadou Kane mo Ndaan Kane e nder Bawol. andudemo haare tubakoɓe namdi ko doole addanimo kadi darnude haɓɓere woni coalition hakkude taƴe gonnoɗe e Sénégal kam e taƴe banggue rewo maayo Mauritanie e 1820. ɗum wonno ko ngam salade keɓtugol leyɗele ndemanteeri Waalo Barak saabu no anda soɓe keɓtino ɗon ɓe keɓat ɗon doole soɓe ummima ɗon ɓe natira ɗon Fouta. koɗo Dimat ɗo kadi yalti guri kewɗe hande cariɗi e nder Sénégal. Dimat Kane ene tawe to Mbal Kane, Golbi Kane, Keur Samba Kane, Ndam Kane, Kabada yaari hono noon hani caggal leydi Sénégal. koye nden darnde wotoɗinde dental l'islam e laynude en ɗam addanimo ɓamtude Mariam Asta Sy ɓi Amadou Dela Sy mo Suyomo. ko on wonno cuddiɗo gaɗano Cheikh Souleymane Racine Bal. o dañjino e Cheikh Souleymane Bal ɓiɗɗo ina wiye Diallo kono on maayi woppani. Elimane Boubacara Kane nde ɓamtimo ɓe dañdi Saydou Elimane
Boubacar Elimane e Mamoudou Elimane Boubacar Kane. Elimane Boubacar Kane wumi ko ina yaare e duuɓi 82 ɗum wanno koye 1803 nde hare jaali waalo daɗɗata ko tawa Elimane Boubacar Kane ina yaara e duuɓi 121 koye nden walde heddi ɓiyiko mbiyeteɗo Karas Elimane Boubacar Kane. Jaalo waali ko hare kono noon jaalo waali ko nokku gonɗo hedde Dagana ha hande duɓɓe ɗe ina tawe ɗon nokku o kadi maale hare nde ina keddi ɗon. Tulde Dimat arti e jimade tubakoɓe ko ñande 18 lewru juin 1858 duuɓi jeeɗiɗi caggal wirnade Elimane Boubacar Kane. Dimat jebbili hande hankadi feere ala so wona nadde colonie Sénégal. Nden sifande nde kalaɗen sifa koye 1858 ñande 18 lewru juin e sifande Abdoul Boli Kane ko jonte seeɗa pawi hen on Abdoul Boli kadi ɓe mbari ɗum. Ko ɗum ɗo wonno hunde e meftande e gurdam Elimane Boubacar Kane podoje ɗe dokkuɗen to banggue tarih to banggue pinal e fannuji goɗɗi so weeli Allah tawde bowal ganni ina jokki dartaki ma en gartoy hen. ɗum firti koto banggue mawɓe men golliɓe ɓoyata natanen Cheikh Souleymane Racine Ball, Abdoul Qadir Kane, lefol almamiya kono kadi naten hunde e wondiɓe Cheikh Souleymane Ball taw ko ɓuuri ko hen hewde ɓe ɓuura andede no fewi taw ɓe golli ko mawɗo.